Hino e majji kanji ɗiɗi yimɓe ɓen no heɓa e mum. Parce que si yeeyaama dépense waaloto, sa tappi kanga on a gañike, a jombay a sooday oto on, ɗum fof wala fooreeji non. Hiɗi nder ton, Allah wi nafooreeji no nder ton. Kono non bakkaatu moolanaaɗo no ton. Allah daali, "Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima." Bakkaatu majji kanji ɗiɗi e lorra majji kanji ɗiɗi ɓuri mawnude e ɗi nafoore ko woni nder ton ko. Ko ni fuɗɗori. Sahaabaaɓe wi, "En jokki, hari ɗen jokki ɗum, kono kirtu kartuno e mum nani." Kirtu kartuno e mum, sahaabaaɓe wi ɗum. O wi, "O nani aya on ko wi ko?" Wi, "An kadi a nani?" O ɓe, "Ɓay tigi tigi on wi bakkaatu no e nder mum, ko bakkaatu on ɓuri. Min mi yalti, mi suwata carte hannde kadi, mi yarata beere hannde kadi." Woɓɓe wi, "Bon, carte ɗen mi terdike, kono ɗiɗo makiru ndun, ɗum no metti ekkitude, no ton taw." Woɓɓe wi, "Allah ko wi, ko nafoore no ton, bakkaatu no ton, ɓay fof no ton, meɗen ton." Ɓe ɗuyti seeɗa, buy ɗuytiti, buy lutti nder ton. Kono tawi ɓernde nden kañum ɗo memminike seeɗa ɗo, anndaama hiɓe nder ton, kono problème ji no nder ton kadi. Yiltoyi Allah wi'oyi, "Ya ayyuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Hey, ko onon yo gomɗinɓe, wata on ɓatto julde nden hiɗon suli. Yo on ɓatto julde nden hiɗon suli. Kono nane Qur'an, Qur'ana sappoto goɗɗum, ko heddi kon fof naatan. Ko on aya almanɓe ɓen golliri, taw on ɓatto julde nden ɗon suli. Seke si wiyaama ka ɓatto julde nden, ko fii ya waawu julde nden ko technique, ɓuragol ɓanto, sa surike no woodi ko janngata, sa ɓantike no woodi ko janngata, sa habbiri no woodi ko janngata, sa ko ya aynu moƴƴa quoi. Jooni noon ɓay ko technique, suluɗo tappindiray ɗum fof nde wootere. Sahaabaajo goo suluno haa moƴƴi, o julni sahaabaaɓe ɓen fanaa darɗe jeetati. Darɗe jeetati o julni ɓe fanaa. A anndi ɗon, hamri on fof wi ɗon ko hulɓinii ka affaire nde. Darɗe jeetati fanaa no ɗuuɗi. Donc ɓay mo o suli. Jooni noon, si tawii julde nde no mari technique ji buy hino metti fii, si tawii Allah daali wata on ɓatto julde nde si ɗo suli, yani ko e julde nde makko. Almanɓe ɓen ƴetti ɗon wii, ka on ɓatto volant on hiɗo suli. Ka on ɓatto volant on hiɗo suli. Ka on ƴettu avion wal ngal ɗo suli. Kala ko woni golle sattuɗe mettuɗe fii, wata on ɓatto ɗe hiɗo suli. Ɓay on aya ari sahaabaaɓe wi, nde ñande wiyaama, "Ismuhuma akbar min nafihima." Hannde wiyaama, sen ɓattike julde nden, watta, tawi ɓatto julde nden nde suli. Ɓen ɗum moƴƴa. Parce que en alaa ka ɓattiɗen Allah ɓuri ka julde. Si Allah wii sen memi ɗum, tawi ɓado mo, ɗum moƴƴa. Buy ka terti. Woɓɓe wiya, donc ɓay fana on haray ko 14 heures. Donc, si Allah jaɓi 11h00 mi yara. Hakkunde no e 14 heures haray mi sula. Mais a anndi jooni, ɓe jooni noon anndirton, jooni ɓe ɗuytay. Ko fii honɗum? Taw ɓatto julde nden hiɗo suli, juulete cinq fois par jour. Anndi fayda ko seeɗa ni yarata, juulde laabi joyi e nder ñallal ngal. Si tawi ka kala a calculay, fii yo tawoy oya waɓutu yo aroy, sa calculani fana o, a juuli tun fana o, alansara no arde, a calculani alansara o, a juuli tun alansara o, futuro no arde, a calculani futuro neɓata wi mo ɗum gaynta tertike. Buy accepti terti, wi ɓay tun ka julde, Allah wi tawi ɓatto mo ɗen suli o faalaaka ɗum. Buy kukki e calcul ji ɗin ɓe tawi ɓe naɓoyta ɓe tertike ɗum yandi. Anndi ɗuytike buy. Wowtaama kadi, wowtaama acciteede. Fii mo wowlaama, ñande goo noon décret njano on ari. Tawi Allah anndi fewndo ɗo, so wowli tun haray tertete woni fes. Woni iiɓe ɓalli ɗin e mum. Enen noddanooɓe Allah ɓen, ko goɗɗo jokki duuɓi 50 mo e nder mum, awa faamu nde wootere wi'ugol ko yo terto. Ma ƴettanaa mo stratégie. Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu, Innama alhamr wal maysir wal azlam wal ansab rijsun min amali sheytan fajtanibuhu. Le dernier décret. Hey, ko onon yo gomɗinɓe, ko wiyetee beere ko, e ko wiyetee carte ko, ulama en ko tafsir ɓe innay innama ko lil hasr, mooɓugol fof, hay gooto lutta. Ko kala no wayi noon, few naawigol ko sifa ɗum ɗaa ko. Hee, nane ngura, tafsir welaa fii goy. Tafsir welaa fii. Ɓay wi tun, innamal khamru. Woni ko Heineken, woni ko jariwal ke, woni ko Skol, woni ko kala ko wi'a beere ko, ko lil hasr, innama. On faami? Innamal khamru, kala ko wi'a beere ko fof muɗum. E kala ko wi'a carte kon kala noone no wayi. Woni ko million won waran. On faami? Ɓay. Birinna kuy. On faami? Woni kala ko woni ko. Woni ko jokkuɓe ɓen haa peemi lutti ɗon. Anndi peemi, peemi. Sa jokki a peemay yaari. A yaltoyta. On faami? Woni ko sifa ɗum. Kala ko wi'aa kon fof kartal, kala noone no ngal wayi. Kala ko wi'aa jeu de hasard, woni jackpot, woni kala ko woni. Woni kala anndi ton piiji bonɗi ɗin, a yiyay tun hay innde mum nden no jokkodiri en. Parce que ɓen nay perdi, perdi. Perdi, perdi. An a nanii ɓe inni perdi, perdi. Ko ɗum waɗi nanɗaa ɗon mbuuɗi. Ke mo tawɗaa e mum on ko perduɗo. An an ɗon ko a perduɗo. Dariiɗo ɗon ɗon ko an ko perduɗo. Faami. Peyi ka wona waɗeede ɗon tardino. Faami. Ɗum fof e perdi, perdi. Ko perdiiji buy quoi, ko pluriel. Ɓeynata perdi tan wootere. Ɓeyna ɗum perdi, ɓe watta kadi perdi. Kono noon ko awla laka fa awla. On faami. Donc, sifa ɗin piiji fof. E si denndaangal ɗin piiji fof, Allah wi'i rijsun, ɗum ko soɓu ɗum. Min amali seytaan, ko golle seytaane kadi, fajtanibuhu, woɗɗitee ɗum ɗon. Woɗɗitee. Allah wi'i woɗɗitee. Ka, so yii arooɓe casino, parce que ka casino watte ɗon, rewɓe yeeyooɓe hoore mum ɗon, beere nden no ɗon, carte ɗen no ɗon, mo ko baa ɓattota ko casino kan o koye. Donc, ɗum ɗo fof Allah wi rijsun ko soɓu ɗum, min amali seytaane, ko golle seytaane, fajtanibuhu, woɗɗitee. Yahe ka tafsir Ibnu Kasir, yawŋe aaya o. Ne, sahaabaaɓe wi'i wondema ɓay aaya on janngaama nden ñande, mo kala yaltini looɗe beere, bidonji beere, fiifaaji beere, ko woni ka mum kon fof hibbi. Ka ndiyan saaƴata Arabie Saoudite, désert laaɓuɗo foy, laawi ɗin fof ili, hikka e ndiyan saaƴi woni canɗi, tellement que ko beere wonnoo ka cuuɗi maɓɓe. Fof hibba, fof serte mum. Jaka nde ɗo huunde na huunde moƴƴere ni ka. Ko ni ɗum toŋira. Lorraaji mum ɗin, ko addi principe ji mawɗi, ko addi l'islam on kon, ko Allah subhanahu wa ta'ala daali fii mum kon ka Suratul A'raf. Ka Allah daali ɗon, "Alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim." Allah subhanahu wa ta'ala daali ko addi Nelaaɗo on kon hino ɗi ɗo. O wi'i ko maleteeɓe ɓen fof daɗu ɓen ko ɓee ɗo. Parce que ɗon anndi ko taƴaa ɗum e siyaaku soggande dow. Ko Annabi Muusa wi'no, "Allah yurminan min e kotan e régila bandi." Allah wi'i o régilay bandi on haa gasi, kono moƴƴere nde wi'ɗaa ɗon nden an kadi na an tun e koto ma, fa sa aktubuha, mi winnanay ɗum ɗon kadi, woɓɓe kadi heɓoyay na onon tun. O wi'i nden moƴƴere himo fawi winndande nde homɓe ɓen jokkoyooɓe Nelaaɗo o. O humambinneejo ɗum wiyetee Muhammad. O annabaajo, on mo ɓe tawata fii mum no winndii ka defte maɓɓe, mo no yamira ɓe ko moƴƴi, mo no haɗa ɓe ko boni, mo no daginana ɓe dagiiɗi laaɓuɗi. Ñaametee dagiiɗo laaɓuɗo ko ñaametee welɗo mo lorrataa, mo tampintaa. Beere nden hay ka départ mayre tawo beere nden tawo nde welaa yaaki. Goɗɗo si ƴettii goɗɗum yarii haa gasi waɗi ni pooɗi. Yaaki ɗum ɗo naa ko moƴƴi ni. Ɗum welaa. Ɗum faami. Yaroowo on si hurɓinike, ko yaraa ko welaa yaaki. Ɓuraati Qur'aana accuse o wii nde beere gaa nde welaa few. Ko ɗum ɓay o haali nde ɗo inni nde weli. Ɓay o haali fii nde ɗo, o wii nden ɗon no weli. Ɓay o wii khamrin, o wii lazzatin li sharibina. Nde gaa nde welaa, yarooɓe yo ɓe laaɓan en. Donc, taa ko ñaametee dagiiɗo, jogiiɗo vitamine, moƴƴatɗo cellal ngal. Sa yi'i ko alcool on utilisete e mum kon dans les industries chimiques, ko kala ko huɓɓintee, ko taayintee, ko ɗumannetee, ko ton alcool on sutii. Ko huɓɓinirtee yiite, taayinee poore. Ceerno, sa naadii ɗum e yiwre, a halkike, a warii hoore ma. Naa mi médecin jo, naa mi spécialiste jo, ko mi juriste. Kono pellet lan felliti, ko taayinirtee poore, ɗaatiniree njandi, ɗum si naatii e teewu, haray a fokkitii, a luttaa. Anndaa yaa e woni. Donc, ɗiɗo piiji, Allah daali, wa yuhillu lahum tayyibat, himo daginana ɓe dagiiɗi laaɓuɗi, moƴƴanɗi ɓe, wondanɗi ɓe vitamine. Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith, mo harminana ɓe soɓuɗi, soɓuɗi beere, ko soit classe beere ka tayyibat, maa ɗum classe beere ka khaba'ith. Konto e mum watten, ka soɓuɗi e ka laaɓuɗi, konto watten beere. Est-ce que wiyaama haa imaamu ɓen fof no fotti Faysal, Oustaz Ahmad Shawki en fof? Taaɓe ɗen si regilaama ɗon, a yiyay ɗo wiskiiri, a yiyay ɗo henke mum. Yahi no anndaa ɗum naafi mo ko baaɓe nii. Hannde noon, en jokki Alyahuuda e Annasaara haa a yiyay mawɓe almaamiiɓe ɓe duuɓi 70 ino wowla innde beere. Awa haray ɗen anni yokkitirgol ɗo, hawtinirgol fay ko men ɗiɗoy. Haray dewgal ngal ko ɗo humetee, haray wendoneero on. Mawɓe, mawɓe kon ɗum on tan no kara mum maa ko ɗo wendoneero. Wendoneero on haray ka kaawu makko en to. A hewtuɗo ka mayata, ko ɓuri maya wiye wendoneero. Parce que ko vin d'honneur. Yada, ce n'est même pas lié. Ça ne devrait pas être lié. Parce que vin e d'honneur yaadata. Parce que ko wiyetee vin ko beere, d'honneur teddungal. Taw si teddungal beere no woodi. Ko ɗum wiyetee vin d'honneur. Ko beere teddungal ngal, ka fay ɓen fottoyta ɗon non ɓe ama, ɓe yeeƴa champagne on, ɓe accita sarko, ko ɗum wiyetee vin d'honneur, ka mawɗo wii vin d'honneur. C'est formellement interdit. Hannde noon, ndee ɗoo beere, ko e nder ɗum naati, wa yuharrimu alayhimul khaba'ith, wa yada'u anhum israhum. Ɓe rowtira ɓe teddale maɓɓe, wal aghlal allati kanat alayhim, e korombooje nannguɗe. L'islam, c'est une religion libératrice. Ko diina kano jonnita neɗɗanke teddungal makko e neɗɗankeyaagal makko. Conséquence beere nden e dorogo, l'islam wii wata on halku hoore mum. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Ne vous jetez pas dans l'anéantissement. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Taw naɓu juuɗe mon ɗen e halakuyee halkata on. E aaya goo, wala taqtulu anfusakum, wata on waru hoore mon. Miɗo anndi ka ɗo George W. Bush, kuma lanɗo on Amérique, geri kun aduna on ko geri. Kun kadi histoire ko winndaa fii makkun ko waari kun naɓortaake ka tumbodirte. Sabu ko kun huɓɓata kon. Faami. Kono fii kala o huɓɓay, Kanko tigi ko laami discours programme makko no jeyaa e ko George W. Bush wi'uno wondema mo aanani sukaaɓe. Ko nani e fiimooɓe dorogu, yarooɓe beere, haray konto Lagine suki. Kay ɗon sika leydi goo haray développé Lagine. Minen ko ɓe janni men a relation internationale, ko wiyetee droit international public, ɓe inni c'est les intérêts qui lient les États. Américain jo si hewti ɗo ko haaju makko addi mo. Allemagne jo si hewti ɗo, si ɓe alaa haaju ɗo ɓe arata ɗo. Ɗon sikka noon ɓe wallay en. Duuɓi jelu fof no wiide no wallude en. Ɓe walli en haa ɓe moƴƴini oto, ɓe moƴƴini avion, ɓe yahi ka lewru, ɓe waɗi navette je, ɓe waɗi internet. Haa jooni ɓe wallude en. Enen haa hannde hay bulore wootere en moƴƴinaali. Ko ballal hongal nii? En mba ɓe walli en honno? Jooni noon en waawataa haalde fii développement tant que yimɓe en heɓaali sukaaɓe kelɗuɓe. Yaroowo beere, ñaamoowo dorogu peeta. Hannde si on ndaari, si waɗaama statistique, sukaaɓe peetuɓe fii bii dorogu jaali e nder Lagine, ɗum ƴetta pourcentage moolanaaɗo. Ko siinaneere makko geri mo. O ko ɗey to, ka annduɗon ka o yahata to o, ko ton o feetoyi. A siinaneere makko geri mo ɓes. Ɓe jokku mo. O gooto jokka. So o lunnike conndi ndin. O, hoore nden ko ngaandi woni ñaamaade. O feeta. Jinnaaru no feetina goɗɗo ɗo, Ustaz Shawki en janngana mo ɗo Qur'aana haa o regila. Kono mo ñaami ɗo drogue haa feeti, hay si ko Sudaysi en tippinani mo Qur'aana o 100 000 fois, ko feetuɗo. Ndikkata aduna. Hannde noon ɗum no ka galleeji men. Jottinaaki. Hari aranun mo yiiraama beere, o sappondiray mo. O sappondiray, anndi kaari yaray beere, anndi kaari yaray. Jooni, est-ce que ɗum no ɗuman ni? Anndi ta fus jooni. Ɓe naari mo, anndi kaari ɓe mari ngen, ɓe huɓɓi. Fijee ɗo. Ɓurɓinaaki. Ay. Donc, hari aranun, ka me'en Fuuta Jaloo, a yi'ataa pootiiru henke. Hannde ka me'en Fuuta Jaloo non, goɗɗo leemunneeji ɗin ɗuuɗiri non ka luumooji, ko non pootiiru e beere koye ɗuuɗiri ton. Honto sutiɗen? Honto sutiɗen? Ɓeya no ayni sukaaɓe maɓɓe ɓen, tottooɓe ɓen. Ɓe tikka torogotooɗo hino moƴƴina ɗe Rolls Royce ɗe yiyeten ɗi invention ji ɗi. Ɗum, debbo beere haa sula, piitoo ka leydi hino moƴƴina ɗum. Piiji bonɗi ɗin fof, boko baaɓe maɓɓe ɓen formellement interdit, sa nanngidaama a yahi. Ka maɓɓe, kamɓe. Par exemple, ko mi yahi ɗo ɗen, New York, ko mi addi yiide ko ŋalɗinimmi, ko ko maire New York on kon, gouverneur New York on kon démissioni, fii himo nanngidaa e debbo janano. Gouverneur. O yaltuno e nder état New York on, parce que état ɓurɗo woɗɗitaade. Ndaaron hôtel um kun tawata mo alaa hay huunde yahay to. Ka wattanta hakkil. O yaha ƴettoy chambre mo wattanta hakkil. O nelani debbo mo nelani on. On aroy ɗon haa gasi. O inni mo faalaa naatde chambre huunde kaaɗi. Ɓe inni, "A, goɗɗo no ton." O insisti, ɓe inni, "Goɗɗo no ton." O insisti, ɓe inni, "A, ko tedduɗo won ton, ko gouverneur New York o won ton." O inni, "Ko ɗon tigi ɗon mi ari." Yawgol makko ɗon haa gasi tawi ɓe anndi, naa ko laaci. Ko ɓen ɗon ka réception, ko ɓen naati ka internet immédiatement. Sen ɗumaaji fay kala ko ɗuma ko New York Times, ma ɗum Washington Post, ma ɗum Boston Globe, ɗum si yaama lenki ɗo. Ɓen si memi goɗɗum haray Amérique fof annday ɗum e nder quelques minutes. Yalti wondema gouverneur New York on ino yahi hôtel no noddi debbo. À partir de ton ka o woni ton, ko ton o excuse directement, o démissioni. O inni waɗoowo sifa ko mi watta kon duwaaka wonde gouverneur wa New York. Ko sabu ɗum directement waɗi si ɓaleejo wonnooɗo adjoint makko wonti gouverneur New York. Haa hannde kanko woni gouverneur, mi acci kanko on ton. Donc si tawii noon leyɗe goo kan haray ɗum ko naade tun. Fof wiya e anndi kaari e kaari jono wondi. Hara noon ko ɓen noon jogitii leydi tigi. Tigi e hoore ɗum, jale e hoore ɗum. Ko on to sutti en, est-ce que en haalay fii développement? Donc a sifa ɗi piiji l'islam on harmini ɗi. Woɗɗitagol ɗi ko lorruuji. Conséquence mum on, ko ko tawi kon en perday sukaaɓe men ɓen, leydi men ndin gasay, ndi développataa. Si tawi ko yarooɓe beere tun haa wiya ngen négociata e FMI, Banque Mondiale, négociata postuuji ɗi anndanɗaa hoore maa ɗi ɗaantaako. So huwondiri hay si ɗa on tigi de ɗi ñaamete. Si tawi noon ɗa wiyi ngen so jooɗodi a signay ko signuɗaa o, a naata e contrat ji ɗi a anndaa. Leydi ndin fof perda nde wootere sabu kuufalafuujo gooto. Donc ɗum noon ko conséquence. Amma oya conséquence hedditiiɗo ko mi sakkitorta kon. Leydi ndi beere e drogue yaretee e muuɗum, ko leydi Allah dandu ko ndi sakkitorta ko pinka, ko gere. Ko gere. Ko huunde nde Allah huɗi. Ko huunde nde Allah huɗi. Kuddi beere nden noon huuɓitay. Si fof huɗaama ko lette ɗen arata. Parce que huɗaaɓe ɓen no ɗuuɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah huɗii yarɗo beere nden. Go'o. Allah huɗii moƴƴinɗo beere nden. Ɗiɗi. Allah huɗii rondiiɗo beere nden. Tati. Allah huɗii e yeeyuɗo beere nden. Nayi. Allahu lanɗo on huɗii sappiiɗo wiiɗo ko ɗaa beere nden yeeyetee. Allah huɗii ñaamuɗo coggu beere nden. Ko ɗon non buy naati yaa. Tawi o ñaamuɗo coggu continue ɗum beere no kalo ɗo ɗen ko ɗo, ɗo wiya. Aɗa moni haa to jinɗo fof ko baaɓe 10. Ko janngata men no Alqur'aana. Ɓe ngara jooɗo wiya ko affaire mum men kali. Ɓe suusi wiide ko conteneur beere innitataake aduna. Alhaali mum men no kali ka port ɗo. Ko conteneur mum beere. Qur'aana jannge ɗo maaro adde meme duwe. Buɓɓu kala kadi jonne ɗo wano a 200 000. Ko njelo ɗum wallina noon to dépense ñaama. Rondiiɗo nde on ko huɗa, yarɗo nde on ko huɗaaɗo. Moƴƴinɗo nde on ko huɗaaɗo. Fitin on ko njelo won ton. Mbuuɗi altoji ɗin en fof on ko njelo yoɓoytee ɗin. Eyi, an a gollay ka Ligue Islamique, wiya ton ɗo mbuuɗi no kali taw. Recette ɓaawo yalta tun wiya a heɓike. Tooɗaa ɗo. Ko jelo gollata ton ɗen. Si iwtii ɗon ɗen, joginɗo nde on rondiiɗo beere nden, e ko njelo woni ka taksiije, e ka kamiyonje, e ka ɗuma, ko njelo wattata nden motooje si ɗe paani. Mene wattude ɗo kamiyonwal, sa ɗon anndi ko winndi ɓaawo maggal ko. Rondiiɗo nde o, haa gasi. Tindinɗo wi ko ɗaa nde yaroytee. Haa gasi, ɓee ɗoo fof ino nder ton. Jooni noon, si huɗaaɓe ɓen ɗuuɗii, ko albalaawo, ko problème. So tawii drogue yeeyaama e leydi, Allahu lanɗo sattina e leydi ndi, liɓa gere e hawreeji hakkunde maɓɓe. Mi jonna on exemple, ndaare Amérique du Sud, ndaare Colombie, ndaaron Pérou, ndaaron Bolivie, ndaaron Venezuela, ndaaron sifa ɗen leyɗe, rebelle iwata e majje aduna, wonkiiji iwata saamugol e majje aduna, ko wanno recette maɓɓe woni conndi, woni to ɓe ɓutinta aduna. Kala leydi kosombuɗi drogue ñaama, buɗɗi ñaama, ɗen leyɗe ko leyɗe gere. Afghanistan ɓe ɓe yotto. Haa hannde o yii ka Afghanistan ɓutti, ɓe alaa ngalu développement, ɓe alaa kaŋŋe, ɓe alaa jaama, ɓe alaa pétrole, ɓe alaa bauxite, ɓe tondi, ɗum moƴƴintee. O yii toon no ɓutti haa hannde Afghanistan. 20 ans hakkunde maɓɓe e Russie. Iwti ɗon ɓe nanngondiri kamɓe tigi. Iwti ɗon kamɓe Amérique ɓe jogondiri fewndo ɗen. Pinkaari heltaade Afghanistan. Ko ɗum ñande goo miɗo yewta e suka, mi alaa wiide ko nii o wiyetee, ko woni ko ɓen ko un blanchisseur. C'est-à-dire ko kala yeeyuɗo conndi ndin Europe, ko kanko kadi feƴƴinta mbuuɗi ɗin ɗi hewta ga. Kan kadi mo mari ngal ñeeñal ɗon. Ñande goo mbeɗen jooɗii ka salon an, meɗen yewta. Min ni, a, kono Lagine satti moƴƴa noon. Mi yewti kadi wiyaama rebelɓe ɓen, tawi ko fewndo rebelɓe ɓen fokkiti naatugol. O inni sarta mi na o yo Allah faabo Lagine. Min ni fii honɗum, oɗon anndi ko honɗum hatta hatta gere lanna Colombie, hatta gere lanna Afghanistan, min mi anndaa, o ko drogue on jokkaaka. Wa miɗo yettaade on goɗɗum. Mi innaali hiɗen mikkitaade drogue on, kono mbuuɗi mum ɗen nafaali. Min fii on woniilan min, hitaande kala hitaande, mi naaday e nder leydi ndin ɗo ɗen, ko yaata wano wa 300 000 euros. Wo ɗum fof ko tonɗi ko yeyetee Europe ko, ko ɗum woni artude ɗo ɗen. O wi'i, na miɗo ari wuragol on ustaade, mi yaarataani. Mi jonni on ɗo goɗɗum, annde ko ɗum ɗen. Min ñaawa. Yo ko heewi kon ɗi cuuɗi wonaaɗi ɓanteede fof. Building ji no ɓantee fof ko conni ndi yeeyoyaa to. Ko heewi kon ko hajjinoyaa e kirtu kartaare ko condi. Wallahi, ni o wowlirani mi. Ka salon am meɗen jooɗi. Donc, conséquence a drogue on, à l'avenir, ko guerreji ɗin, kañum e satteende e ko gurdal ɗan sattata kon. Ɗum ɗon e torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah dandu en ɗum. Ko ɗum waɗi, miɗo profita occasion on weltanagol CNDD on, télé-ma ngon senngo ɗon. Précisi moƴƴa, télé-ma ngon senngo ɗon. Nani ko sotta e duy kon ka. Ɗum faami, si ɓe weltanaa ɗon, moƴƴa non. Parce que ɓe danndii leydi men ndin ko hulɓini. Leydi men ndin hari heɓii petit point wonɗo plus dangereux. À partir de moment ko avion immoto Amérique du Sud, ara tippo la Guinée, ta ko jondi addi. Hari muutike boy. Wallahi hari muutike. Kono ka ɓe jaɓɓitotoo ɗon, ɓe créa o cellule, o ɗum e secrétariat, e généralement secrétariat d'État anti-drogue e grand banditisme ko monsieur Tiegboro woni dirigeude ko. Ado ɓe créide ɗum ɗon, ɓe immo, ɓe nannga auteur ɓe ɗum ɗon, ɓe bloka fii ɗum acca arde. Wallahi hari la Guinée hulɓinike. Ndaare hari ka wonnooɓe. Moko baaɓe nanngaynooɓe, nanngooɓe ko boni kon fof, hiɓe nder ɗon. E ko mbo nanngaynoo? Nanngooɓe ɓen tigi ko ɓen feƴƴinta. Laamiiɓe ka aéroport, laamiiɓe ka port, laamiiɓe ka l'armée, instance ji ɓurɗi toowde ka l'armée, si junngo maɓɓe no nder ton, ko hombo nanngaynoo, hombo nanngaynoo? Si tawii conndi ndin ko ndi senndindirtee kaka riwolotaako, kaka salon ɗon seɗetee, hari ko honto sutaa? Billahi hari hulɓinante. Ɗum ɗo CNDD, ko ɗum rôle mo ɓe joué ɗo, vraiment hiɗen duwa ɓe weltanaade, ƴetten Alqur'aana on, toronoɗen ɓe Allah, yo Allah laatin, wata ɓe décourage, wata ɓe aamu, yo ɓe jokkan en. Ko ko moƴƴani, seke ko ko dandata en guerre civile e problème ji e leydi men ndi. Parce que yimɓe drogue ɓen ko ɓe capable e piiji ɗin fof. Envoyé sugol leydi waylitani, naada guerre civile, ɗum ko ɓe prêt. Kala ko kali ɓe, ɓe ama. Guinée Bissau ɗo iwi ko nii no wara. E ko jokkondiri kon fof mi yetto on e lié au problème de la drogue. Donc ɓe perdi ko wiyetee stabilité politique ko. Si tawi kala lanɗo laami ɗo ware, tel ɗo warete, est-ce qu'on parlera d'une stabilité politique? Si tawi noon stabilité politique waɗaali, lamɓe warete, ministre ɓe ware, pellindire soono kala, si iwti ɗon ko population on nanngondirta. Ko Allah soofi la Guinée. Grâce e lutte mo nanaɗo mo ɓe woni waɗde e muɗum. Donc, sifa ɗii ɗoo piiji fof ko piiji ɗi tawata ko conséquence oɗo drogue. Sukaaɓe yo terto drogue, yo ɓe terto beere, yo ɓe yiɗu hoore maɓɓe, yo ɓe yiɗu cellal maɓɓe ngal, yo ɓe yiɗu ɓantal, yo ɓe anndu kamɓe woni espoir la Guinée o. Ko kamɓe men hoolori, ko kamɓe men suti, miɗen felliti, portoojo hay gooto arata walla la Guinée développé na. Si tawi sukaaɓe men ɓe janngaali, ɓe gollaali, ɓe naati e beere e drogue, annde en perdi. Mawɓe yo ɗuyto nder e raasu. Parce que ɓurɓe ɗuuɗde maɓɓe kadi ko mawɓe tigi puustame. Eyi, ɓe no, ga dey, ga ko conndi on tun nani. Baaba, holno joɗɗa? Na anndi faatuɗaa ɓe e mum ɗo ko. Ɗi mbuuɗi arooji ɗuuɗuɗi, yo mawɓe lanndo ko honto ɗi woni iwde. Nelaaɗo sallam maaki ɓanndu ne'iraandu dow ko harmi, ko yiite ndu ɓuri hanndirde e mum. Ñannde goo Seydina Umar bun Khattab, est-ce que Umar, est-ce que Seydina Abu Bakr, Golloowo makko nerduno mo tamarooje, o ñaami ɗe, o ɓenni. O lanndoyii mo, woowi kala ko o jonni mo, innay ko honno heɓirɗaa, o woola. O yejjiti haa o ɓenni. O inni, ko honno heɓirɗaa? O inni, aa, ko goɗɗo goo miɗo waɗannoo, miɗo wallunoo arsiki. Arsikooɓe ɓen kadi. Wallunoo goɗɗo arsiki o feewoyi, ko on addi ɗoo. O anndi jaa ko ñaami kon laaɓaa. O looƴitii, o looƴitii haa hunnduko makko on barmi, o tutti ƴiiƴam. Fii yo tuutu tamarooje ɗen, ta ɗe luttu ka nder ɓanndu makko. Onsay, goɗɗo goo wi'i, Umar, kori ko honɗum faalɗaa? O inni, mi faala tuutde. O inni, yar ndiyam haa reedu ndun heewa, looƴitoɗaa. O yari haa reedu ndun heewi, o looƴitii, o tuuti ɗe fof.